on bakadi changel fulbe na yoka okay mungo fulbe taw no dago fulbe taw babe Ousmane Gawa Jallow no tawayamu ko pullo woni njaw so ya tawde hajo usufo fanano donka kali modu yansane no don ay mo wola himo don himo UFDC hol ko no felo de makko ko foy mo nder don yes kali modu yansane no don oya ye ha majjini gite mun den yu makko no golna nder pese oni no UFDC for real himo don baylo bil désert oyey mesbari yey modi kindi yey hombokari mameja 224 Israel o marro kinala sikay tepere mbabba oyey mamejadi wonno be min tigo yi o yenni la nene baba fiselu mameja o porto Israel en jodi do oyey kanyuma Abubakar Senegal Benachi yey helan na tame no te kala blogger rew ben kam mi kontata be ko bandirabe on fopo murti holela sosojo wondo UFDC yawdo goto wole ko yedo woni te ko Arsene Makarena kaki nebe fop be please be fop be yey ko be non ngina no menen ko sellu ido nyaamude mans fi soso be no wonde mabbe do sikure Jibril ko jilludo na sosojo de Jibril Azi jase mo tigi wana sosojo 100% kala ko jilli dogay kala ko jillo nga chakede na mi ala contre mo ngono metis bebe be ko min tigi la jilli me ko to alla walle ko pate papati bi jilli ko nene baba alla fo wari ko go to num blogger be big sur yey hombokari no day lanna tawobe mutino hay ko be nono yennude himbe fi selludale ko be hebi inde fi selludale ko be nyaami bawo selludale Mamadou Baylo gido pulo dogino yey men do ajul lami la force Amérique biddo jajangon sununu ba fop yeyi en not day halan nata bedo fop dala Camara dala Keita ko ba Jallow so balde ba Jallow so balde fodo gido fulbe be fulbe Ousmane Nyelo goto yalte pak o jogi timo ko kaso goy himo Alpha Condé pitaka anna so ko kaso goy himo Alpha Condé pitaka yes o bawur bebe joni mawdo boygejo joni do Canada do sikuno me nganda mawdo joni do Canada Ousmane Gamal non be nanga kadi nana non odo manikajo moi je fier avec les appareils là nana o manikajo fils d'Il Maninké moi je vais dire ça c'est un fils d'Il Maninké propre Maninké le dit il est Maninké le vrai Maninké fils d'Il Maninké écoutez très bien c'est que le fils d'Il Maninké est en train de raconter en cancan sinon en sigri mais vous les pélas vous les ouya là vous les balles Jallow qui est flanqués dans les clans bandits là avec les baldis les fouillants kafoui pele ko fulbe minni
Mais comme elle a droit à attaque ethnique. Le vrai Foulankafoui, ministre de la Sécurité, mais qui me dit le Madji la Guinée? Est-ce qu'il y a des enquêtes? Quand il me dit le Wara la Guinée, est-ce qu'il y a des enquêtes? Non. Marwan Kamara, fils d'In Soussou, le vrai fils d'In Soussou, is gone. No one knows. I go to Andakoni. Le fils d'In de Jaka, le propre fils d'In de Jaka, Fonike Menge, is gone. Fils d'In de Père Bilo, is gone. Un fils d'In de Père, croupier à Maison Centrale, Aliouba. Et il y a des fake d'In de Père, Mr. Wouri, Ousmane Gawal, tous leurs rêves, c'est pour détruire Mr. Selou Dalin. Les gens croient que c'est Selou Dalin qui les empêché pour être quelqu'un. Scott, fils d'Ipil, les gens croient que c'est Selou Dalin qui les empêché pour être quelqu'un. Hey, call me, let's talk. What I mean, bandi idano tako, because the woli no kole gimbe. The fetino, bandi jigono wodi, the dogini kundule mapbede, John anotako. Andi kala de gorko wono sumu. Oebe connaître maladie maladie de dormir. On naunare dana gon. Ko dum nangi be wombe dogude nini. Ay Donald Trump ko emo tamaro jakka birili yeso mum. Ay horne kala bi do gorko labade wadu lokaere no mi wadi lokaere ni. Ko dum mi wadi on challenge. Bandeji gono di woli no bui. So bay woli bui woni jodi self-employed. Faut que be yawa e panel 24 heures sur 24 heures. Me ko be huli watayne mabbe wole ko be wolu no ko. Mais Donald c'est à l'aise. Bandiji gono wodi ha joni di jawde different account ji. Fiono e ko di woli no bui. Di nati no inbox jimbe bui. Bandiji gono wodi ha joni di ala e dal. Hay se be dali be hoyda inde mabbe no wolede. Joni ko be woni terokwa ko saldu. Fi aden goto mo be fala libu don kombo. Your Excellency Alaji Mohamed Selou Dalin Diallo bientôt fils d'In de Maninke. Moi je mi anya amogoi la wadi proud kat ko woli kon. Fi onu o holli bay ono nganda ko fala don menen fils d'In de Maninka wonbe ko system. On fils d'In de Père wonbe ko system. On fils d'In de Soussou qui est dans le système. Fils d'In de Konyake, de Maninke, vous qui êtes dans le système, vous ne comprenez pas ce que nous on veut. Nous, fils d'In de système Maninke, on sait ce qu'on veut, quoi. Écoutez ici. C'est un fils d'In de système, hein? Est-ce que Baouro yaro wala do coming? Ene be full bene doy mago. Heke ke marbe hela engala. Est-ce que Ousmane Gawal no wode do no? Me o heba get teteki e horbe fuyan bati boy be no lede porto do. Horbe rewbe quoi. Neno ya pira contre wombe tampindo ko yon piru contre opposango. E ko mouvance combattete. C'est la première dans les history politics en Guinée-Conakry. Les politiciens combattent les politiciens. Les mouvances est là-bas tranquillement, tranquille. Faites tout ce qu'il veut. Parce que vous n'êtes pas des politiciens, vous êtes des opportunities. C'est la vérité, Donald Trump. Excusez-moi, mon français, c'est pas bon, je vais me débrouiller un peu quand même. Mais c'est mieux pour taire comme ça. Comme les garçons princesses qui sont en Europe ici. Qui est en train de flanquer dans les inbox des femmes, inbox des hommes, pour parler maintenant. Ça a déjà devenu une maladie pour eux. Les gens ne dorment pas, hein. Parce que s'ils sont partis dans les lits pour coucher leur tête, et quelqu'un va parler mon nom. C'est être maladie maintenant dans leur système. Ils sont contaminés les maladies toxiques maladies, quoi. Non, parfois, je vais assis ici dans mon siège. I'm gone because I have to. I have nothing to lose. I'm not losing nothing absolutely. Fu sala come perdre. E wanda jere ko mi jotto mi hira. Ko bernde no laabi. Na time box yimbe fenugo. Biddo gorko fenowo. Biddo gorko nyoowo horbe. Hande non on wata walade. Because what on métier, ça être maintenant boulot pour vous. Les boulots, les gossip boulot. Avant de appeler les plateformes gossip, cherchez les gens gossip. Fais leurs photos. Tu appelles les pages, gossip pages. Parce qu'il y a beaucoup de garçons princesses parmi nous.
nala Amadou Simba ko jogi don ko dongo jogi nale la gino e bagoy ko don Amadou Simba jogiti biddo gorko hala ko sibisal do pangi mo jogi ha o mondo inde no feti biddo Abdou Kabiro ko jogiti don ko dongo jogi ça on appelle les vrais garçons ko dunite biddo gorko mabdo hayare biddo gorko wolo mo tuttata nyamita mais la ko du chinois joni yon chama yon because woni fenayde ɓiɓɓe horɓe naat no ɗaɓɓatu rewɓe wonno ɗaɓɓude ɓen ko marɓe ɗiɗo tato nayo njo mawɗo fu sa yata heɓa ɗon sina yiɗe fi Allah jombamo won ɗon hi ɗo naata to horɓe fijay ɓe love TikTok ko cowardness just to distract himɓe leydi moni noon e probléme ɓe arena bébé piɓe o lutta e bébé yagal ɓay Allah waɗi mawɓe mon ɓe heɓi on e bébé ɓiɓɓe mon ɓe lutta e bébé onon kala onon ɓe mais ko nawnare ko hérituɗon ko mawɓe mon ɓe vous avez gagné les maladies là dans votre ancesteur, votre famille. Maintenant lorsqu'ils sont venus vous avez trouvé les garçons les gens qui vont arrêter devant dire que non ça peut pas aller dans notre pays. Vous êtes là-bas pour faire les marmaris quoi, pour parler n'importe quelle parole vous aimez pour dire. Mais don wuli wala kaya jogi don rewbe wonbe yaade mombe be andi pelle si taji tokota ko on dogaybe hande ko biddo pulodi maison centrale go e oro fulbe connexion ko de social media do kon fop jono fala kale sel yawbe nangamo on ne bay tugol sadaka guys milangi do ministre Jomani Kajo ko kambe lamoto anon fils d'un système pulono ko système andara be abe lamo wona fito pade an fils di sojo nanna fils d'un de système de Soussou qui est là-bas. Vous pouvez arrêter même votre contiguë maintenant. Ils sont menacés, votre contiguë. Ils sont menacés. Mais même pour détruire les maisons. En Conakry. C'est pas les maisons de paix. Mais, vrai soso, joni wolde soso. So se dit, lasili, nankolo. Enama, SOSUES. E musa mere gore magama la ko erado so si yati munaraba e maraba ma petit muta more tagine mais depuis les saucés dans les Guinée Conakry là parce que il y a des sous-sous en Kalou sous-sous Conakry mais il y a des sous-sous en Guinée c'est vous nara kun o disable jo ina to iba to meri na afura kanyang anaki o tongejo rastamani nuko ko manda nena mako si yeguti hebumo biko pay ala ko na bira pay kunku bedaro be yenna himbe hande wona ni yongoy maninkajo ko kut ay go wodi wala l'Assemblée nationale on ko be andu ko maninkajo on ton grami mi yeti ko he mi ala na pullo suudido kala yette jallojo yette baajo ma yette suma ma la futu aydo ay go to jawata do na orande ni na yasango ni est ce que la suudi on jawata do onon be marbe fekka kan faalabe wulde si baabe mono mari cuude Allah be yaltu réfugié Allah be yaltu réfugié on tuma anda ayaltita yaso mango okay on ara wono nge system aro wulgo do nonsense wano hanki na do goddo arjay ko duman ko boss lady one of the most beautiful fula lady na ray boss lady debbo buddo labede debbo wondo Switzerland mo laba ino formi asika Coca-Cola ayali yaso makongo konu sura to da ayete jallojo wana pullo ka photocopy wana original ko duplicate pullo lasili o sudo tako fils de pile o sudo ada tonton zanti na sojo ayala mo tonton on bona adandi kala ko yawda andi zanti ande kala ko yawda ya Amadou Damaro Camara kala ko yawda andi tay o netedo Abdoulaye do e mo suri wona ko on ma do manon isolated people. I'm here. Hey system on lamo to ngare ko maninka joni hore system on onon wona yiltaybe pade ha nyandalla jettito bana ngati yangu mi woni sela na ngarde no miya barkina do boy ina si mi ina berne bandi gona wodi a joni ko inbox yimbe bo ma bana ni so nani bandi gona wodi a joni dik asika kelaki ko no bobo butti berne anni hawdaka ay mama di tik si wolo yarata sigaru no oh nice one biddo barkinado man barkinado on suru woni koy piji di fono ko suru mawro ko non me fala wuro oh la la oh yeah nice one no really no wuli
Hay goto nyawataro be ko do ko fo ka re na achutu na nani ina so yam yete barkinde men guys. Hey, you don't know ni on now ni no debi yo. Yo bro, how are you? Ande uko ni no bimbi do asa jalale man ko no mimi wai ono be support de daro do imari info non ko supporter ba wurdi imo suudi. Akrala. Nice one. Oh no, on yalta refusé ko leydi mo apom yetto mardo photo do. No, oh yeah, ido muli. Kala mala photo ti va pas monter ça pom jawna grand jamendo. Oro la ngande modo asita beni. Mi jawna be do odo mo photo taw mi jawna modo. Après mi jawna ka do grand jamendo. Odo la ngande mo odo ay so suni kala mal ko me dabito yo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam oro no way. Grand Donald Trump. Namu. No way grand. Ono grand. Ala ona wa kono ne welde to grand. Jamdu no bimbo finama yam. Alhamdulillah maro men son kado. No ko gonga fima dogran ko onda maku de ko wallahi no rewi lawol. Ko wiida ko goddo so windi ke para cikkoto dum jarali suudi tawol. Alright, what did I go to now, brother? I want them, yeah. Wimi so goddo windi ke para o cikkoto wona yo dum windo para ha para o wona gertogal. Musique day. Voilà, be creo be fo compte ji arado jawa wola birdi barda ko affaire de jidira ko makuda ko dum non fo ko gonga no hewe leñol mengo ça fait honno wiantelan combat on wona ton comme no expliquer da ni ko no woni combat on be woni no ajon grand be hirsa ya combat on kadi mimmi tewta ko wondo Occident no hala wala refugee jo no hala porto partare mimbe mi jentata ko honno wiantelan so tay on tigel ko gorko aray comme no me woni afiri ni men o asima. That's fine. Combat on no wadede grand kono wona wadobe combat ben fo andu donga no wodi wonbe wadde mojja ko ley buy andabe wala ko dum no woni yimbe ben faama ani kon yimbe ben faamata ko jawobe ko réseaux sociaux do wola bordo barda ko bembe nata o kaari no mojji kaari ko gorko wona dum idandi honno wiantela honno wiante wado sadaka on hollitirta ko wadi sadaka o ko wada sabilillah berne makko labunde. Yeah, sen luka. Wala ko dum do woni right on. Okay, joni okay yo goddo maku. All right, goddo gono waje to the mbo fala je to the mister. Okay. Avocado TikTok on the grand. Wallahi. Ko yewtuda ko ndo. Hey, ko gonga yewtuda friend. Wallahi billahi tallahi. Be wallina fulbe ben fop. Habe gayna heldade sellu. Ko ni be jokkiri zaron. Fulbe ben fop hande kadi mo nanda wono jodi no yenna sellu. Gonko inda ko zame da nana manin kajo no jodo yenna Alpha Condé. Zame ayata. Me enen ko leader je men on jotto den yennen hara wobbe en bemmu no jodi ko village no soppude be wakko rak kom sellu ngeri be ma wawa sellu mais mido huli en wallahi billahi fop ndar fop dogino hande kan mo nanda wo ko dumbuya no gerdo no dumbuya jodo do kaduma mo nanda wo ko dumbuya pulo ko hande kan ko fokkiti lagine ko nanta Amido sutani dombuya fino koy yara lagine quoi ko ya koy fem poton ko wala video ji quoi sibe mombe no warede ko nanta wobe inako woyo be gongo granjo ngin yola o buy doga lagine wallahi gongo be ni ko reviso do comme no reviso do den avant non kadi mo beje tabi kumun dogira yara saralo dogira yara dade Senegali bay ko dun tu welatay en gerda engal e piji mendi ko gante soutenugol ko soutenen ha ka premier soutenen ha gaynen ndare be soutenube 40 ans goddo no soutenugol do 40 ans manin kajo no soutenude Alpha Condé 40 ans enen en souteni do 10 ans hiden fempi da inugol ko sellu tanen imo hule redu Alpha Condé regatano lagine tan Conté Alpha Condé regatano lagine ore no tuko vite tawo yal tinderton ko arda lagine o ko campagne mais buya mon no jodi no yawo sellu
no yenna sellu hara ko fulbe tun ananta gonga ko garanjongi ananta sosojo no yenna alfa no yenna konte ananta sosojo no yenna leader be mabbe en fop jamais mais mo arra wona fempino jodi no wola fi affaire ma no communauté pullo communauté men on ko ni wayi ko c'est la porte enen kadi wallahi billahi ko hala tun gayneten wallahi billahi tallahi hala tun si tawi na dum goddo ala ko jodi yenni sellu wallahi billahi tallahi meden hulbini hakkunde ngalla wallahi grand a wonde gonga hakkunde Allah grand daru lidere woy koy fop makkoy koy jokkuno koy sellu fop be hendiga koy fop makkoy be nabi koy sengoto be jonni koy mbukoy ferme sombeje mon den ko du ande mi nanata hay gonga koy grand jongi ni koy pulo koy ida ko moyida wono suudi no wadi fo kontu no suudi no ya wengoto min ko mi jalunkejo ma min ko mi kersejo ma min hara ko fulbe tigi ko nafigiji wallahi billahi tallahi All right, Mr. Taxi, how are you, brother? Hello. Taxi. Okay. All right. Mr. Makaluna. All right. Mr. Su, Aliu Su. Your name is Ali Su. Kankan sikmo fala warde wala ko wala tajama no pidi. Assalamu alaikum, Grand Donald Trump. Fima do grand. Wallahi kono woni kiti gidin ka karejo gido wallahi ko wolta ko grand no nani. Wallahi kono woni ripi gidin metti sifade ko enen kan e wela wallita de ko wallude wallahi billahi memembe mi anda wo kon to fegid ko no me wa yaade me be akita gorko ara be yennali mo yo be yaw ay goto jogaki mo kala no wa yaade selemo jamale mo wona patient jamale wallahi ma dum wona o grand do abuka ko yuti do kon do alfa kon de wonno 40 mois de politique a fami o jabali o regali la gine few a fami kono dum hadali be wa bawo makko ma dum ben ko fofu do hono do kadi o laamike do wadi do piiji buyi ko duwaka fondo laamu makko ngon himbe mai ayo mamadi o ko be wombe ko mamadi ni ko be wonno warde tan ko be saboti la mal fa konde si tayna be saboti la mal fa konde mamadi warta do ay chongi no ko dum min ni gra min malgré dum don fo malgré dum non fo wadi himbe bennande alfa konde ko bondo mo wadi ni mo wattiri ni o gollali ko laami ko fu so wadali kono ha joni ananata hin adanyoma ko goto no yalta yennamo ananata be yennamo kono ha jundaro woni mawdo kono ha joni be nude warte ka laamo ka jento kono Ibrahima Traoré woni nani me fala jento kono Ibrahima Traoré woni andi mamadi ko français be formi mo yaro jabala mal fa konde jento do genti ke mi genti noke. Non, tout complètement. Très vite. Et c'est ça aussi le combat contre l'impérialisme. Toutes les occasions nous sont offertes pour pouvoir comprendre l'impérialisme, ces manifestations. Quand je prends dernièrement les propos d'Emmanuel Macron sur l'Afrique, eh bien, tout Africain conscient devrait donc comprendre très vite tout ce qu'il a pu nous dire et qu'est-ce que ça signifie. C'est une leçon que Emmanuel Macron a donnée encore au chef d'État africain, de se rattraper et de pouvoir vraiment mener cette lutte contre l'impérialisme. Mais en plus de ça, il a aussi insulté tous les Africains dans ses propos. Il y a une partie qui a retenu mon attention, là où il parlait d'ingratitude, et que l'ingratitude est une maladie non transmissible aux humains. Lui, il est humain, notre ingratitude n'est pas transmissible à lui. Voilà comment ce monsieur voit l'Afrique. Voit les Africains. Nous ne sommes pas des humains à ses yeux. Peut-être que c'est lui qui n'est pas humain, il ne se met pas dans la classe des humains. Mais s'il y a bien un ingrat, c'est bien lui. Je pense que s'il n'est pas athée et qu'il prie, à chaque matin qu'il se réveille et qu'il prie, il devrait aussi prier les Africains. Parce que c'est grâce à nos ancêtres qu'il existe aujourd'hui une France. Il devrait nous prier. À ses yeux, nous ne devons pas être des humains, nous sommes plus que des humains. Ce sont des messages très forts. Baya. Moi, je pleure le peuple français. Mais quand même,
il est bien pour l'Afrique. Il est un mal nécessaire pour nous. Ceux qui veulent se réveiller, se réveillent. Ceux qui ne veulent pas se réveiller, comme on le dit, on ne peut pas réveiller quelqu'un qui ne dort pas. Les Africains doivent se réveiller. Nous devons travailler à être indépendants, à faire au moins ce que nos peuples connaissent le bonheur. Et la lutte contre l'impérialisme, c'est ça. Johnny, mesdames, depuis Mamadou au pouvoir, quand on s'est attaqué Emmanuel Macron? Jamais. Ado attaque question dans les landes. Ado attaque. Non, c'est parce que ko kambe jodi ne mo kaw jodi non. Kambe mo jodi. Joni non ko hombo Mamadou ne warde. Ko bibbe o mena bibbe ginembe. Bibbe ginembe be. On to jawde on yaade. Ko France. Thank you. On non on pour le support do Emmanuel Mamadi. Wana bi do system ye jaso kala pour ono bawto wono ko system. Min ko mi yeto. No grand mi hala ma hala wota koy aray koy do fo wi ano wona ni Mamadi sa yoniti ke moƴƴa gon ko wiida kon do ko himbe system ma dum hara kotirawo mabbe ma kawirawo mabbe himbe gollude ka gouvernement ton a fami no hebude ton gebuy ma hara ko jonnabe gebuy a fami ndari do grand ko honno be nata o fempido Amerique do honno be nata mo e de balde do go yaltno video do moyna womo ko hey min hande mi yaltidi ko mi do suteni dumbuya honno be nata mo am Amerique do ko honno be nata mo nyandi mo ko na sa wala lindende be do ko non frère min na fi affaire grand min na fi mi wo min si wonat de politique kare la ni on ko neddo wolete do non frère mi weggi no andi wobbe go sa wolinde mabbe ara joni be valeur quoi ko dum no awa joni gata andube no andi on maccudo na ko fempido hakkunde ma yalla on na combien de millions o perdi e de balde wini wo bay courant ngara la Guinée bay to mandi bitiku makko kun be falama kun feccude ko andi tayna de wonde baye falama feccude bitiki makko la Guinée ton ko don fe o jetti sombere makko ne womo suteni dumbuya fita be nadiri bitiki makko wallahi ani tika orno feni dum do ni womo perdi combien de millions la Guinée à cause de courant en Guinée bare on nara do ina wo no sayi do mo wola dum nan genti anki video makko mini frère onon foppo ko intérêt seulement intérêt tout wonemo wallahi billahi tallahi o ko buri mettude kadi be ara do yennugol mawdo on quoi era kan no be jodo be yenna mawdo on kadi wallahi asika kunde ngalla bemma asika bemma be kan gonnu wadani lagi bemma be minu ma grand wona ni lan ko ben hombo wakili buri sellu ben hombo ko baba hombo lagine do pullo buri wakili buri sellu ben wobbe no soppude ka village ji bembe kikide wallahi wala ni lan ko ben hombo wakili buri sellu si bemma wakili yehu ganga be ya habe fota wa kom sellu ndeng an ndoto wallahi no metti quoi no metti bi ande ko nange ngene ko way sutana goddo ha hewta ka dane makko hirsamo kadi quoi min ko dum mutla mettude sa sutana goddo sutana mo wallil dam mene de yehi ha nokkel kari sutana goddo hande ko nanda wono wola tonginde sellu susa redu sellu ko ni wattitin etti bunnaru ba no ngawti pura ton way handa susi redu combien de années on combattu de wala jelo avocat ananali nyande goddo no na wo dumbuya no do nettoyer de micro jidi lagine pour le futa woli do dumbuya no do nettoyer de lagine microbe jidi fo no do eter comme wona wona wiede to microbe sina pour le futa hara ko pour le futa kadi fempoto wala se wadi ngala ju quoi e ko buri mettude ko ay si babe mabbe bi position bi ko gardude sellu do na robe sellu gardi be foppo e sellu be golli be fop kala baba non no ko système wi ko ele sellu dale mo be golli na do hore makko assalamu alaikum bido wa alaikum salam no pay ko yimbe no nde yawre yo kam sa ko no way mi wuri ko fo do so ni jam ye wo be sa sa lam no mo woni Donald naam kam sa mi wuri ko fop mi lando sawri do ngi jam fop na jam mi wowla na on do hunde wotere man do maro ko be sellu dale ko donno wiete ko jokkamo dada selamo dada ko non o wiete gra sellu dale ko jamma on neebi pon son pansannade do wona pullo wona sosojo wona maninkajo
grand ko hodere makko nden yalti laamu ngun ɓe nodday mo grand ɓe tuubara ɓe jontamo ngu si Marseille lagine Marseille haysi ko hombo ko nanɗon ko no wowle no toppan waɗe ɗo fop ko tappale an Donald Trump iɗa andi programme o a ɓuralan ande programme o mi wowltamo ɗo yo woni toujours ko woni secret ɗo ɓe jontaymo laamu makko ngu ɗum ɗo fop ko wonso wansare jokka yo faalaɗo yo iwtir ɓaawo makko faalaɗo yo accu ɗon ɓe jonnitemo ngu net si en yaara yeeso hara min ko ɗum ɗon monnoga wolande ɓe fulɓe wonɓe mo e yende selu ɗo si on jokki o ndaari on taway ko fattuɓe gara wona fulɓe ko fulɓe deeli fulɓe mi anda si ɗon nande ko mon wulde ko c'est pas wona fulɓe tigi ko deeli fulɓe terteɓe grand ɓe wotta ha ɓe ronka par ce que ɓen ko wonɓe wottude noon terteɓe sutenen mawɗo on defandenmo ka réseau ɗo fanken put jokken haaju men ko sofinta ɓen kon no arde grand mi anda sino henani on he fof noon miɗo wolande ko wonɓe legaɓe ma wonɓe darden ɓe mo yoni yewtude an grand Donald an hiɗa andi miɗo andi haray ko ɗum minno wonno komi wola miɗo fokkiti golle grand bye bye. Okay, merci. Thank you so much. God bless you, brother. Thank you. No metti quoi wallahi no metti hakkuno haraka be yaw me haraka be jodo be organize himbe ko hayde nyande grami nani do mi do video ma no fekka do ange gokko ngo hari do no ardo no fala ma yawade quoi wallahi on ko adorado e fulbe ino wela do dogi ari jodi jamani do mo yenna do mo ari mo yenna don grand jon wallahi metti quoi haraka di ko mi do jibi andude ko nangi en hakkunde nyalla ide mari yimbe mimi do huli hakkunde ni Allah e gonga ko grand jong inni kon suttino fempa gol ka TikTok jiun ko hiwo bebe no lova tum penala njane ko woni wata zame be no jodo wo la fi affaire ma politicien jo mabbe ko TikTok ga be jo jemma on fop ko yewtude gol e goje jemma on fop ko yewtude gol e goje ha weta hare be reni leydi mabbe ndi gonga be sibe mabbe fop nanga udda e duma ndaru tungoy yow ndara panel di manika be nani ko politicien tunyeta be yewta fi dum mabbe on tunyeta be yewta fi lando mabbe on tunyeta be yewta menen de jodi tunya lovu ay ko lovu tunnal kay de yewta lovu e lovu asika ko indian de teri meri piarie yurmia ko inde dewle ka bonata e yunde ka gereji wadata ko dum tunyeta de ngukki de ngolo wala no tun he o da bonni dewgal o da gal o da wattiti ni dewgal o da gal enen ko ɗum ton maoɗa jokki copine mami nani penala jene anantaɓe no fena ine Alpha Condé no waɗi ɗum ɗo ma Bamadi Doumbouya no violi o debbo ɗo mais ko nanta o ko enen ɓe arta ɓe hokka ɗum e ono reedini rewɓe tatu ma ono rewɓini rewɓe men jogo enen ko ɗum toni ka TikTok enen ɓe fulɓe ko ɗum toni ka TikTok men wallahi ko ɗum ton ndew dara panel ji manin ka ɓen sina selluɓe wengi hiɓe sulta ton sina ɗuma ɓe wengi hiɓe yenna ton hara kadi puloy naafiqi o kadi no yehi wengi ɗo sellu ha sellu ina gorko ƴettu bemma inayo bemma wakkilor comme sellu andara si konko wallahi billahi yo waɗira noon innayo bemma wakkilor comme sellu wallahi ɓe gombo wakkili ɓuri sellu no hiɓe jooɗo ɗo wiya sellu na gorko kamɓe kaɓe jooɗi ɗo wano Europe ton e haysi innama ɗo manifestation ɓayno anda wano leyɗe Portugal goɗɗo ala fellude goɗɗo ma goɗɗo ala nangude goɗɗo hay ɗum ɗo mi susta yaltude min hay mi susata taguɗo ɗo sellu wallahi billahi hay mi susata taguɗo ɗo sellu min na sellu mo goto hay innugol jarama hara lan hulitode quoi hara lan hersi hakkunde nge Allah frère si tawi na ɗum sa hiɗa goɗɗo sellu mo si hiɗa goɗɗo sellu mo jokka haajuma ndaru soso gonga grand jongine ɗo kon ndaru soso ɓen kamɓe si ɓe hiɗa leader jo maɓɓe on ɓe salay mo tranquille mais ɓe yennatamo non daariɗo exemple grand daariɗo hande ɗo denigiramo hande leader watti noon kadi maninkajo kadi waɗi ɗon
hande ɓe no fempani ko fi ba wuri ma e usmani gawal ɗay no fempani fi mo usmani gawal ɓay o ganda ko deƴƴingol sellu ɓe femponi ton ñande noon sellu deƴƴi wo nde ñande kadi o garay kadi fuɗɗo e noon warude kadi ɓe warta en kadi joɗɗe noon inne noon ko communauté men ko tuma yawɗen ha fuɗɗi ɗen hirsoyde ɓe retiro ɗen enen ko noon wawude yeyi ha hirsoyen ɓe par ce que hari e lanniɓe nangude few e rekili kadi mais en yoyay kadi yeeso wallahi en yoya yeeso mahinto buy joɗoto kadi o olagol kadi siraɗo ndoɗen ɗo a gollitirde haqqil ba mamadou ari on ɗon moƴƴa sirajo ali on ɗon moƴƴa sellu kadi ara ɓen on ɗon moƴƴa ko mo no moƴƴi joni Ousmane Gawal ino yimɓe men no dowa gollitirde haqqil koy yimɓe men no dowa gollitirde haqqil lando ko on hombo moƴƴani on Aliou Ba ari ɓe yi oɗo he si tawi taƴi tokkota ko si sellu yeehi oɗo darato on ɗon fermama yeeso Ousmane Gawal boyo soka yeeso Ba wuri o soka yeeso maɓɓe Bassirou fo yeeso makko soka woy mon face président e kombo sokimo kadi mawlanila grand may kombo kadi sokimo ko pay ko maninka wonko ko système e hoore fulɓe wonɓe ko système ɓe jaɓani pirde ɗen guel ko pay ko maninka wonko ko système soki Aliou Ba wallahi Ousmane mi anda say ko sila soki Aliou Ba yeeso Ousmane Gawal gorko suuse sonnajo hoɗo yeeso wuri Ba anduɗo tiktak ɗe politique ɗe BCD bank yeeso Bassirou Diallo ɓe nalno naka ko toni wolde koy mais ko kanko ɓay yeftere makko nen ko ɗum ɗo waɗi ene naɓem no joni andita grand wono fayndo Ba wuri on soke mawɓe me ya uti babiraɓe mo onon ɓe yondude ɓe uditoya bitik jawalo talo leydi ɓayɓe fuɗɗike non 570 ɗo suka kolone ɓe nanga o fulɓe étranger ɓe nangagoy mais ha joni lam sarano gerdudemo wallahi nanen kada sulino haala nayi wallahi billahi kadi nanen kada sulino haala min oɗon noon meɗa wonno ɗuma en avant quoi par ce que avant hari men discuta moƴƴano min e makko mais wallahi billahi Fatou ñeeɗoy Ousmane ñeeɗoy wallahi billahi tallahi fulɓe ɓen haɗɗitike koñayɓe jeppiɓe woni ka RPG hani fulɓe koñiɗo ha ronki koñiɗo wowliɗo haalaji ha ronki mais ɓe yiwali koɓe wonɗo ɓe yiwali jeppiɓe nangi ɓe yiwali ɗon par ce que fulɓe boy jokkimoɗo avocat TikTok ande mi pariété ara Djibril Asi wengu photo Alpha Condé laginen ɓe Sénégal ɓe waratama Allah bonnu fiya mani kaɓe o hirsayɓe te Djibril Asi no huuti taƴo partiɗo haro ƴettu photo Alpha Condé o wengi ɓe waraymo Sénégal ɓe waraymo haro ƴettu photo général Lassana Conté o wengi soso ɓe waraymo Sénégal mais o wenga e photo sellu jawwalo tan e hoore fulɓe koni Sénégal ko fof ɓe ɓuƴay noon sa sutenayi goɗɗo sutenumo hay si tawi ko bariru sutenu ndu yaha quoi hay fi foppo a ñima awa sutenu jokku mais ko sutenugol ha seeɗa doga on jokkanawa comparaison Fatou ñeeloy mais o jokkuno depuis Alpha Condé o jokki ha walleer ɗo enen fulɓe ɓe en tappino fi yo yilto ɗon ha ronki o innama kanko toujours ko nantamo tun ko RPG mais woɓɓe jiɗo ɗo ko debbo kadi wallahi no fuɗo diniyaga ata kume ɓe fof hersi wano titeni cellu ata kuno Fatou ñeelo FRPC ɓe hersi ara ɗo ko ɓe hersi ema ɗon ha joni mo ɗon wallahi bi har rankil hakku wallahi har rankil ñanano entourage min ava mais no mi hiirimo noon ɓaya sulinijo mi kamini wallahi billahi debbo hani no jokki ɗon ko nanta wo si tawi o torotoɗo ko debbo tombeteɗo suusi jokki ɗon imo fanki muɗa ɓe yennamo ene baba mo ɗon o yennemani kamɓe hey waɗana Fatou ñeeloy no ɓuuri ɓe horɓe mum si mani kamɓe hakkude ngala Fatou ñeeloy ara ataka ɓe ɗo yenna ɓe wolno si ɓe yenni fulɓe ɓen o ara o yenna mani kamɓe mais ha joni mo RPC mais ɓeɗa ɓe yennude fulɓe ɓe wenga kadi liɓe wallahi billahi ɓe wonɓe nen won ko IFDG ɓe woni o ɓen noon ko ɓe woni joɗade terre à terre yenna sellu ɗi bareji
hakkunde heno yurmi wallahi billahi ɓeɗo sikkudare jama on ala sifude quoi ma ala jama on renaɓe ma ala jama on ko feetɗo ko jonnaɗo mbukoy wo no dog hey ɗe ñiɗi mbuɗi dey ɗe ñiɗi mbuɗi ko ɗum leɗɗole acciten ɗum dani Fatou Ñeeloy e ora ko ɓe yenni mo nene baba ko fof na kamɓe kadi weldite makko imo ɗon o weldite maɓɓe mo ɗari ɗon iɓe yewtide kadi ɓawa makko ɓe arano ɓe na on ɗon wona ɓiɗɗo pullo warana mo ɓuri on lasiri iko tuttalo ñamiti imo dori o wonno tallahi yo tuttalo ñamiti o tottuko ɗon ɗon kadi yegoy tawi Fatou Ñeeloy na Fatou Ñeeloy tawi ɓe kamɓe e jeeji Fatou Ñeeloy hey grand yayi min miɗo wawma innude Fatou Ñeeloy nini ni haramo ɗo hakkude ñi Allah grand ko min wowdi a life andi meɗen e life min ni Fatou Ñeeloy ko fi honno an arta life honno life fulɓe ɓe an TikTok hari o arta a yettay mo ara ko life uji men ko life sonso e life maninka ko tongo yahino ittude on say Fatou Ñeeloy ari TikTok ka fulɓe ɓe hari jamais mo ara mais kam mi haalannomo ɗum e ɗum mum kadi min haɓide nde e on sahay ɗon kadi kono no mi yiri noon saaru makko on en jokkiɗo ha e ronki ko argo yenna ɗiɗirjo men on na en jonnuma dey ɗuma ma respecte mo waɗen ɗuma ñande sellu immi wo ñande sellu dogi wo nde ñande ganday mi fenanali o nde ñande nini ɗe mari kadi gonga ɓeya ko ɓeynata kon vrai avant vrai respect mais yahino ɗo ha joni on gueɗi ha on bonni lax on bonni fop ha on jiiɓidiri fop hande kadi noon yalte tun ta goto manifesto ta goto waɗu ɗum ɗo wara yen ɗum ka yette ndare yahu ndara cittuno ɗo yahu ndara kun mali honno ɓeyta kako ɗade ko honno ɓen ta on pays ɗon honno ɓen ta ko honno ɓenata on pays ɗon yahu ndara fu ɗum ɓen ɗon ko ɓe woni combattude ɗon a wara ɓe tumɓe waranama a wara ɓe tumɓe wara ɓe rekilata mais enen guine ɗe wallahi combatte noon pakke ko fulɓe ɓen tigi woni combattude ni sellu ina maninkajo en nana maninkaɓe nde maninkaɓe noon nde mo maninkajo de goɗɗo jooɗi ko ɗo no fena ɗo ko maninkajo ni combattude seɗɗo ko fenade ko fulɓe ko fulɓe tigi a yala e Sadio Barry an ko a parti politique ɓarɗa aɗa yaha ataka Mamadi ina yeeɓi ƴeygo ballon soodi ballon reyetede onno 2500 francs guine yeeyi jonni waɗi ɓe ɗum onno o paɗe plastique ko fuuta ko men ɓari ɗo waɗi life ataka sello mana sellori ko jullere haade ataka Mamadi wolla boneji makko ɗi daru siga ko Mohamed Diallo waɗu candidat ma o rentre Guinée min nami politicien peut-être kadi ara mais ko hypocrite yagal tun gayno ton hypocrite awa sa yiɗa goɗɗo sellu mo jokka haaju ma mais ko siga koye commentaire o ɗo yaha to winde ɗiɗiɗa photo sellu yenno ne non selluɓe ta jaaboɓe ɓe lutta e commentaire yagal selluɓe leypo ta jaaboɓe wallahi o yette noon ɗa wolide no daro yeeso ma o inda winda yeeso ma o on watta ɓe nattatamo koye wito selluɓe andi ko on woni probléme o ɓe darotoɓe wola fo ɓe anda ko ɓe woni andi siɗa andi ko wonɗa aɗa andi ko falɗa aɗa andi ko iwruɗa no wodi goɗɗi goo haɓɓata ko ɗi hoore ma ko ɗum woni haɓagol hoore mum añana hoore mum ko ɗum ɓuuri hewde leñol men ngo ça fait sa yi hande hono wiyantelan ko meɗen wayri ni ko à cause de ala jeen ko ɓe yiɗani en ko men jam hay si ɓe yiɗano jan noon grand trompe harayno affaire on ɗum andino ke ça fait menen meɗen andi hono wiyantelan 2016 2015 otoje waɗiraɗe campagne guine ɗen fof plus de 100 pick-up Toyota Ailis fof ko Dakar ɗo yaltiri menen min jonno men haali min inni honno wiyantelan ko ɗiɗi wata wonde honno wiyantela yahen tolnen ɓe Fouta Diallo laaɓe a faami Fusen Guine laabi ɗiɗi nangen ittandema mamum ha Kundara ɓe wonira to Piren a faam joni so ɗum ɗo waɗanoma harayno ko meɗen réglino gonga yaltino kono ko konno wiyantela on violent ɗon ko kamɓe sali ɗum ɗon par ce que ayi ko meɗen honno ko meɗen grand honno wonɓe woldeɓe wonaɓe woni ɗumannade honno wiyantela régilta ko meɗen régiloɓe ko men ɓen woni ɓen ɓe darata ko ɓe haala ɗo réseau sociaux ko ɓe ande ko ɓe anda a faam
kadi kadirɓe men fulɓe wonɓe ko gouvernement on ɓen kadi ɓe haalanta mawɓe Fouta ɓe gonga si ɓe ari ɗuma ça fait ay 2000 honno wiyantela ay 2015 mi Moutar Diallo mi yennunomo Timbi Madina ko adduno honno wiyantelan saku mbuuɗi franguine honno wiyantelan imo okkitira honno wiyante mawɓe fulɓe ko juulirde ɗon ay vers 14 heures imo inna honno wiyante yoɓe duwane pour 3e mandat Alpha Condé est ce que ɗum ko normal an iɗa andi yimɓe fulɓe ko wona warede ko woni tampude an ko intérêt personnel ma arata immoɗa to neleɗa kadi ara fena babiraɓe ma soriraɓe ma wiya ɗum ɗo leydi yara yeeso leydi yarata yeeso non c'est pas normal honno wiyan piiji non parce que min piiji hewɗi si ɓe ɗuman Ousou Fofana avant o yawde ɗo France honno wiyantelan même pas deso men ha mi waɗi rencontre Dakar ɗo miɗo andi min haaldi ko heewi min wonami politicien jo kono min toujours partout min miɗo partout ça fait mi ara mi renseigne partout ayi honno wiyantelan ayi o coup d'état ɗuma honno wiyantelan o coup d'état Doumbouya mo waɗi ɗum ko ɗum waɗi si min mi yimɓe ɓe namano kella min nay ko feetere ça fait min coup d'état honno wiyantelan ju'alam mi andu no waɗa en a faami mi andu no waɗa en ko ɗum parce que c'est même pas 3 jours mi yewtide honno wiyantela e colonel jogoto gendarmerie honno wiyantela sénégalais jo ha innila pay ko honno wiyante ko moɗon instant no wulide minni mo no vraiment no wuli kono ko joni situation change afa après on waɗi o noddan téléphone vers 12 heures o innila boy kana coup d'état on ka waɗi mo minni mo wona mi waɗi coup d'état ça fait honno wiyantela min miɗo andi ko woni nder ton ko miɗo renseigné honno miɗo informé de partout ko parti journaliste ko armée ko ɗuma honno wiyantela ça fait minen ko sous région ɗo men woni ɗo ko feƴƴata ɗo goɗɗo haalantame meɗen andi partout min tawete piiji hewɗi kono joni ɓe falama lannade goɗɗum aranaya mono ira hoole Mamadi Yahay grand Mamadi Yahay waaw ira hooli ɓe taymo Mamadi miɗo hooli ɓe taymo Mamadou Bari Allah aɗo barki mama ɗum ɗon on ha ɗum ɗon ko hande ko honno wiyante ko 15 janvier wonɗen no abomila hein 15 janvier 2025 15 janvier 14h09 min ko mi woni ɗo windu moƴƴa mara grand 14h09 woni kam min kadi voilà a faami ɗum ɗo honno wiyantela mi wima o yahay ay honno wiyantela grand andi honno wiyantela pouvoir makko on actuellement koko comme Dadis e Toumba ko Toumba wiino Dadis ko honno wiyantela pouvoir on ko leydi hein Doumbouya o wattuɗo pouvoir makko on ko to woni kono toujours honno wiyantela o joue e mentalité guinéen ɓe a faami hay armée o hande sa daari force spéciale honno wiyante ɓe divise 3 fois ou bien 4 fois wow honno wiyante a faami ha fop wata yaadude makko ça fait ko ɓe woni wadde kon honno wiyantela welataɓe pay koye wona koye warede miñiraɓe mano toon honno wiyantela taniraɓe mano toon ɓiɓɓe jajirama toon ɓiɓɓe mano toon ɓenno ware an ɓornoɗa teni dartoɗa wonda e on ɗo pour honno wiyantela 5 millions francs guine ko jonna e ma ou bien 10 millions ɗum wona mbuɗi noon janggo iɗandi ko ɓen arata nafoyama an so dole ma lanni joni an a daroto yeeso gagnoma ha on elmina ɓen ɗon joni wondon kadi ñamidon e booli goto ɗum ɗon a d'accorta ɗum ɗon non d'accortade d'accorta ɗum ɗon ça fait ñanden akara honno wiyantela a yii sayi oya onno sayi oya hiwrike mo Ibrahima Traoré a faam ko pour gestion labbe rek kono Ibrahima Traoré ɓurmamo añude ça fait mo andi honno wiyantela waaji on ko kanko ɓuri actuellement ni bonnude sous région o ça fait ko kanko rewoni agent waɗɗo ɗo coup d'état honno wiyande français ɓe no wonde makko kono ɗiya pays ji fof hande ayi ko feƴƴi Tchad kon Tchad avant coup d'état o Wagner informe noɓe inniɓe honno wiyantelan waɗi attention kono honno wiyantelan gouvernement Tchad on ɓe ɗani sa yi action on waɗuɓe action on ɓen ko Tchadien ɓe kono ɓen ko France neli ɓe ko France neli ɓe Ibrahima Traoré depuis ɓe wannomo avant tabas no heddi 5 jours ɓe waɗimo affaire on honno wiyantelan o ƴettiri affaire on sérieux depuis on tuma honno wiyantelan a yita so Mamadou Bari e Amadou Bari ina hooli Mamadi ɓe tappa e mo Mamadi ɓe tappa e mo grand hakkude en Allah mi wiyama ɓe tappa e mo Mamadi yahay ay noon kadi Mamadi no tappirte no mi haalante kono ɓe tappiri honno wi Ninu Vera Guinée Bissau 2007 noon honno wiyantelan ɓe tappa e mo ha para kadi hara ko ayɓe makko ɓen français ɓen ko ɓe ƴettata avion
Andi naba ñande médecin ko fora on ko hojjatte o makko waɗa saseji dandi ñande be tapu non ino fera alla Guinée Bissau dandi dum. Kira yora. Ela. E di no fera be min honno wi min Ablaye Wadda ko nabata avion o honno médecin ɓe yahaynoɓe toon ɓe ɗum koye yeesa ɗum kay min ko ɗum wimami gram min ko heewi komi payi gum kono ko heewi mi tawama ɗo a faami ko heewi mi tawama lan andi kadi yalla jonne duuɓe cellal mawɗo are koye ngamu ngongamo ñande mamadi luppete gram ɓe tappira e mo ɓe tappira e mo ɓe tappiri dinu vera komi wima ɗum ɗo non la ngodi kon onno wiyante kon wonata premier hoore maninkaje joie ɗo e nder Guinée komin haalanta on ɗum hoore makko nden kadi ara ko Fouta Diallo nde surrete ɗum ɗon woton ɗum ɗon ɗon woto hay goto waɗu ɗum sikke ko hoore mum wola ko ande ko anda goto fof yo ɓeydu duwa jokka ko jokki ko rek jokkuɓe soɓeɓe ɓurta wakkilade ɓe jokka soɓeɓe accitoyonɓe ɗon ko nde ñande noon mi feetata ɓuri komi feeti 19 honno ɓeyata 2019 à 2023 fennalima MSB ko selludare ni MSB Yes. yera way wadde vidéo men yamade ko ari na selludare ni ay wadde vidéo men yama I just woke up. Okay. okay I do pa. Yeah, how are you? I'm cool. So what do you have to say? Ko marra ko wala. Okay, go brother Wallo Johnny. Naam. I have a question for you. The situation with Alagine Nini. What do you think about the solution right now? Parce The only solution, Mamadi should go. Yes, you have to go. But like the problem right now, Famata. Imbe wala fi hono oya hono luma hono bentembe for special. Actually, and you phone and actually when I for special when I for special I forgot like you know now on tonga phone and longa. Huh? Right now dumbu ya ko yimbe mako 200 kadi wado na real duma wondu hande kadi ko duma be tu wondu hande kadi ko ane ko mi tonga di informa ko ibuna ada mama ti ko ni informa jo and when it informa yeah exactly but and informa I have the proof me say bot ani kala ko ni bot and mi yewda kala mardo bot and I miss na yade jomba debbo na mi consider mi fala kamo. Okay, good. I can hala bot kala ko ni bot you are not sure. And kala koni, you are not sure. You don't need to. No, I didn't say but right now. What you team be doing? I be for example. Sa imike bimbi brother. Sulmoto. Of course. Okay, I go soto. Of course. How they bought it? No need. No. Okay, how do you know about that bot? Fiko mama dina bibero imbe before. No. Okay, me repeat alanka. Sa imike bimbi. All right. I go soto sulmoto ka. Yes. Bot no edum. No. Unu njono wadanta bot wonde ma mama dino ari no mo ayata yari no. No, dumbo I kono. The problem is that on kono kanga ala kono. Yeah, I know. The problem right now, the problem, I don't want to listen. You don't understand. When you are I understand your point. La you to the Donald, kala koni bot kono ta adunerto. All right. So what anything Porto Joginuma, anything possible. Kala ko possible. Okay, brother. Negative and positive. The negative negative ayata no kwenda na mao. Yeah, I can agree with you. Everything is possible in this life. Ka. Thank you. Jori no, mi yetu magudu. Be ya obeha maro uke kunki. Ibe suti mayo ngonka. Exactly. Be enderto. Yeah. Be anu no sibe alto yai. No. Be on daru kumpai kunara yurno do madik. M40. This is fake guy. No wale no madik no yurnade. No yurnade. Fake him duma. Nyanne jini kuwa hakunde no selo mo kwande andata ako fake jo ara ndargol Donald mo wadi surprise mo dogure kango madi. I'm so disappointed on him. Go very full. No, just leave it. No, this is a snitch. No, Ariko gore pullo fala no kwa bay no hebi gore pullo. No ta yautong anade gorko. No, na don't know what the film on. Ta yautong no ko life mako ade motawata. Okay, brother, what do you think right now? No. Bebe na bido yimbe formation wetti so he brother be yal ko finka fel lata si finka fel li tigi be li be do
Angai Foko community. mama jenna e jeno e Bro, kikala jenna e. awoni sita awoni Saralion, awoni Liberia, antina ni militaire be me borte no civil ondoga ka. No, Tony, Grand, yes, I'm Liberia. grand, I never been Yeah. there. grand. Yeah. Ay jidirao sida nabu demo formation jidirao debbo e jidirao gorko dun ala sens. Lady so develop ay ko Avocat TikTok, argo no min tata wolu finde madik no. Ah, E be rapu de platform yi be recorda be wala ko palace be jonna be wages yi mabbe di so ta jonno mo mbude o so men no. Assalamualaikum, frère Donald. Alaykum salam. E be jindu de platform ji di ala recorda si be recordi ko numbe ata be presenta be yoba be. Madik ne bi ledo andanu harbi yim. Dara be recorda be na regarder. On a fait un bon boulot so ba ton jonno me mbudi. So yi be wona ko burta be mettude kon filando mabbe o. Be doga be ya mais ça continue wolgo contre mabbe ay men attaquama kono woni yobude be ala fusko ni wadde ko puyno wondo Canada andaru fuso la be Canada sina nyaawal go yimbe ko men no mun yetade mo on ne bi leydo be mayde makko wolaka o dese hollugo yeso makko taw jaabo modi sele okay. Dava. kala platform o tayo taw wolu fi be go makko taw wolu fi ngurdam makko mi ko dum no mo recordata ay be holbi ndela kono sanu hebiri golle bawro nganda dara be baro e mon wono fi mabbe ko on video no be kupata be abe jonna lamu be yobabe be gollude Same for him. na amena sina famu be gollude me an He's a fake guy. Fami ko duma joko wa fami grand wallahi. ko snitch bandi na no kango tumo e fulbe buno adde dum ay al jibril no yi makka do yaro naro se o jangal qur'ano jippinal wargo wala fi yimbe ala jibril Wallahi kargo wala be wala ta video ngabo andi ko no wadi go dadal ni video to delete bada la ngabo mo la ba la jogi no video complet afami dadal la tu video ko ala ji blogger anda ala ji blogger andam kadi be yabi jetto e fula musu be okkimo kadi hore dum Mr. Trump, you know? no I no golle mala wulde fi dum Come on, this guy, man. listen brother listen awata jombure bin bandirabe mabe fu yegite kangala Yeah. ani ko yegite kangala si ali stafala be da golande yaw jomba mani kajo abe do tawa sele dum gorko pirde ta debbo wadata gere gorko debbo wata wadde gere ma ko anmo si stafala holude be ko gorko yaw jomba bandira mabe budo labe do redinamo hebinamo bibbe buy ani sibe jombu no sang rewbe fulbe anga jombi sang sibe acite en fait pas joni be seda me to akar seda ma komako me gone tampinde ngene en jodi apo mi atuma kone tampinde fulbe ngande sen hebi king haddi hande gere la ni lagini se sojo jombi pullo anka di jombu sojo si be seda banda ma anka di jollu to debbo mabbe o Gonga, right. me onom il like sometimes the whole day No, it's true. kala You're right. bibbe pullo fotu de sojo mo hidi yo jombu Yeah. se be aciti debbo pullo anka di aciti sojo ko 50-50 Yeah, it's true. andaro hebi no borta o beydima enen be jande ko dum yandasi mi akado hala mere ko biyote buye mon one example Sara Leone wata be pinde pullo be ko 95% fumbe be no jombi leji lutude den to No melanzi kwa meti. no mera za fami si be sedi de rewbe fulbe men tay be tewto men sedi de rewbe men dembe ben mo kala hota ko me bibbe be ngana yaade na be lutti Yeah. joni no si banika be sappo ko dum ala nandasi do famle gere ko woni tappude fulbe men ko be foy be jombi rewbe fulbe e be bibbe wata warde babirabe mabbe be wata warde bammado mabbe wata warde papa mabbe ma nene mabbe mawdo me ango non joda jombi pullo si fellama ko ba mai ko so mai me sa jombo ituri a adiko ba si on be aciti aisatu ba anka da aisatu turo ya me forta ko kale fur munkeni ankari na munkeni mun wato bonna yi wato bonna mo kala na ko bunnaji foto yo to me ani se me ngari me woni on sika ni Wallahi. fami on strategie ande sa jombi de po sojo anabi ko men futa jallo be jettita boynete no Aminata Jallo be nabi kanka si be ajiti Aminata Jallo be foto mamu munkeni ko to Mamadou Barabila de ina afa ambara benyi ko mbam fasi afi woni ande ngana wari dire joni de arte ha ilma de joni kala hebde mbuno jombude debbo pul be reedi na asude ya be joni te ko bolanga anno awata hettude be bibbe awata de warde si gere ari
ay jol ibe la ma do be warde o merci mi jombin na toma ri ko sudan andi bi op andi pula bato to tudde boredi na magoy hakke ko Allah ko de ngarsike pulo moy bata ma do na pullo ene nge heba bi ko jibe quoi si na toma wala renseignement aminata ko jallo hebi ben hebi sappo hebi na ga sappo this woni veng de aminata jallo na toma no hutu kono be acce war golle be pondire non enen hetto de lendi mi on fala kay bande bandira sonti le porto do ala debbo buddo dudude hande le porto do divorce buri fulamusu dun no joni mawdo yi jango ine tengo do wala go ine tengo sno mane kay no joni mawdo yi no nyandi mawdo fo no timmi on luppoto do banda ma ne mo luppo banda ma kadi luppo banda mako simple as that e non so te ko jona analyse on guerre ko do wadde ko Dumia Donald mi jawno hiragol mako mi nodde no ka andara après quoi do fala okay brother I'll call him sorry brother mi nodde thank you so much message ma ngi utila mi nodde tigi okay yeah utila afande brother jo an ko no wada amacha yango lan le porto mi yetto ma ande na jango mi no kasa jango mi bitami fijira on history ko gorko balejo americain enuma msike ko centre ugandejo debbo portojo mo lubi wo be siwtay bibbe be goldire mo kon nyiwti afami jonno si tayi be tay non joni portobe wata wardade kadi bibbe ben jille woni mix race lede porto buy acciti bale ben buy be fa lokay ngaccutude goy ko bayarde wujjude den tamanade bibbe mabbe be derto ko tami den non tami den ha bibbe dudi jonbe wata warde tanirabe mabbe be acciti na do en ko be accute be fa la accutende en tamani bibbe mabbe be ko rusi debbo porto je yi balejo ha o maya wontata porto lande porto be beto ya tambe kadi yiri do debbo porto jo mawda nabi mo ko sera tami ke mo ngol jango ara tami mo moƴƴa sa acciti mo ha o maya wona o porto jo walta ko e makko o jabata ande si jango o hewti horbe mabbe be fo naate ko der redu ko duyata 80 kala jomba do porto ko be sonkata ko social media do boy horbe be maya mo ko starta ko jonno be abe fotta e balewu ni mardo duma moƴƴo tuggortu moƴƴuru ni no ƴakki bantara mawdo fari on dudi ko ban so luppi ke jajam porto do mawdo o yaata porta ha o maya yeah it's true je suis d'accord avec toi grand wallahi joni no na jalo gol is fact bo me woni ko lede porto me woni so me luppi ke do mawdo porto jakudala Sandari Donald Trump andi Sierra Leone alme nyama andi ko do Sandari Sierra Leone buino idi afe o bantara kecce maro ino do nini ayala jakka basale lay andi timi wado do basale mi fotta don na koro mi fotta do debbo ne tedo suma si mi luppi ke mawdo ya tay mani ka jaw may mi gona préparer do yo war mais problème on de jene mi yedo wara combat si mi yalti mi wolno ngaso yennela si be jombi sappo ko mo ye jombo sappo ko mabbe da ci wargol joni mi ko be wata warde bibbe mabbe be Donald G, bro, grand, and let's go back to the point. Okay. Actually, Kambe, right now they do a lot of training. Like, what did my father? He okay through banana hand kadikwa. And then, Mila with the grand. First administration, habarino for panjanokwa. I want help you that side, but somebody will do 3-month training. You compare somebody will do 3-month training with 10-year training. Is the same? Mimi wala neo granja me bara nande mimi ala ul. Antari 3 mois, what do 3 mois entraînement et what no be 20 ans entraînement. Beno bindira. Listen, na family, ene ko inu mi famu ko famata wana ejaw eten ko army, okay? Brother, ando mi atuma, ano andari mi jaba wola, awona ko guerre wodi. So kala ko wola do mi jaba ta ko. Mimi woni 11 ans de guerre. Yeah, even me. Do woni 11 ans de guerre. Anga wola woni men me wuru ko pinka wola. Diza mo pirre ko burure ko tirawo. Ko burure so sanga woni. Ono ko militaire wodo yude no sarja dum. Mi militaire do waddo ne bantiga. Ko quartier o sunni bobi makko de watta yoko guerre watta. Andi mi bato guerre jipino salale ko quartier jipoto. Dirandi dum. Kala bato wal algal ko ba Sudan jipoto. Kono ma se ko level college on mi heba. But brother, he get okay, grand. I'm asking question. You didn't listen to me. Yeah, I'm asking my question. Okay, go ahead. So, I just asked my question. Like, what? Okay, John, gentleman. Solution.
Yeah, Johnny. Okay. So me go on that I'm observing afami Johnny. Kama hibeti de yimbe yinaba formal everywhere. Okay? Wana langandi wana proof nini actually bena ibu wana Russia. Afamu de. I know some of my friends. Pai ko yanga no wono be parlando itama be no dibe be be Guinea be be before be be rishi formal golbe. Okay? John no. Actually Johnny I'm thinking right now. Fulbe ombe tombe ko arme Guinea ko nafigibe. Okay? Nini hay dunga tapa do Johnny ko mo atakadi. Okay, ayo question mo lan Ran I'm sure aro dundo e ronka dundo Guinea. Hay dumbu ya tapa wala jonno andare onu yantela mi jonete hunde wotere ay 14 millions de Guinea andaro da wiya so dumbu ya tapa mala aroto grand kana wona Guinea. No, pullo me wole fi munafiki nentu. No, mi halante rek kana wo ko dunno wi ma be onu yantela comme parce que mata so ko ma bari abola mi jabo to. Ande question ko no jindude mu no kirdi. Okay, inna ko mbarata do ha tigida on déplacer do c'est la souci andi dum. La me listening. Andi tigida wala ma de la gene c'est la souci do andi dum. Ayino murandu. Thank you. Yo mi jabi ke maka kaimbe dai. Donc ya jabi ke no ayino murandu bay ko Guinea. Yeah, wala ma de la gene. Ayino ko woni en jabata laamo Guinea kay ko duma honno wiya ko gerto denge baldi bay den wuri kono tonno wiyantela Guinea kala jogi do possibilité laamagol woni debbo ni andi ko no men noti wa do information mo ennan men men joni bara wolde brother how you call somebody who just do 3 months A vigilante now. yeah men not be cock and fire be jamma andi no yurmi ko taagi ne jono wado tappa dumbu ay hobe mu wodi do gra joma avocat TikTok mi fala wadu kala andu don no jombi bandirawo mom sa fote debbo manikaji moyda jombo mo ne be hebi na tankade hebi ko maga wato wadu den gere na gere no be woni reedi ni ko bandirawo mo reedi ne be kambe kadi c'est vrai. Ça c'est vrai, wallahi. You know, mais si ben men woli ono wala yude ko mon yude do. Min ila préféré hande. La préféré jomu go rewbe na yo maning. Mi hebi na mo goto kala 888. Ani wala woni multiply. Ben manika be do manika jo yatabe wara be no possible. Ako no no de pepini do lagine. Da be jombar na rewbe mo men 90% rewbe ko bone jombre ko sedi dabe. Anda nga fala sedi dado. Jono ko sedi dado don. Hay se ko bobo go to hebutu. Alla yata for example ayata madi kwara madi ko tempo bandira ma jombi da pullo ko pul jaje ma tigi ma minyira ma huda tama awarani la modia jori no sila jombi na to man ko sudo am hira sikude madi ki la wara mi wara tala bi ko mandi bibbe jaje la on ko strategy woni pullo nga joni ngabale saralium be wata me wadde fus because sudu do not awata temene jono jomba ata ali manjono jomba ko fulbe go jombi ay ba futa jalo jodi ana wara bi dom ko technique be on e pepinir jom be jomba ta jom andi agram misuli na ma wunde wotre o zar ko yewtuda don wallahi ndari mawbe membe avant andi hari be mélange nder ton foppo parce que mama soron ko kikala be ensemble andi be jombi jakan kejo ben fay ay be mama sugula be jombu to be fala jombude est-ce que avant anani ko wadi mi anda fewndo o sahi do ko nangi ko hono benata si ko no nangen quoi fewndo o sahi do hiden fofi quoi ndari ki kala je den avant ki kala be ben avant ko do nyande go gorko ni lando woni lawo akato ta ko jomba mi ndare mo tay ko puli jojombi na e portugal albania ni grama ina ta ko jomba sunna farilla mini bro o do ko babi maro wadi goroje de o fanki o moni ko nene mari tajani ma o fanki ono eban mo bibbe jego hande si be nattude Angleterre ondo yata be ko imo mari ka jinya ay bay kala lendi yawda ay bul liye ndi leydi tila kanka jombu to manika jo ebana ma bibbe be bibbe hebabe don ara nene ko manika baba woni pullo be warata be no be memata be
susata ko ɓiɓɓe neniraɓe maɓɓe susita jonno ha siɓe warde en lax kono moni arde wara en lax ko Mamadou Yero no jombi Aissa Yero sori Binta no jombi ino so ɓe warete ɓe ajaka ɓe fellete wallahi billahi no ba tell wallahi you true brother andi timi min gandi afia no c'est vrai saram no heɓanina an a wara ɓiɓɓe saram ɓe ino no c'est sometimes la vérité mi falte jawde ko laydi mom mais si mi ko waɗi ƴami kikalaɓe ɓe ko ɗum waɗi kikalaɓe men ɓe ɓeyni wono ay non koye janggo koye famini no janganen e ɗe balɗe ɗo e l'an 2010 ha l'an 2025 ɗo famin koye no jangi you know hakkude mawɓe ɓeyni no ɓe janga e mais ɓen ɓen no jogui hoore ɓuuri en mais ɓe jogui hoore ɓuuri en mawɓe are si la fala jombugo tigi tigi ɗo mi fuɗama sunata ko suuda mi añaɓe noon goyi ayeɓe manikaɓe mi kattoɓe jomba njo ma sosonayo min la manikaɗaje ɓuuruma lagine e mi reedinaɓe takke lami menen ko mi wonno menen men kelay no ɓe goyi mi hunde a faami heɓinɓe mawɗo no ɓe ardi o heɓinɓe as ɓuuro hewa si ɓe natti ko makko natta ko maɓɓe kon wallahi ko ɗum waɗi menen o goro fulɓe jamais ɓe yaha kelo manin kajo ko fulɓe rewɓe fulɓe ton ko layfuji wonɓe fulɓe no andari ɓe kelo broda andari ɓe kelo fammi on jaɓata hakkude en anda ko nu waɗi no listen andari ɓe keloɓe sosoɓe mi yetoma hande ni mari bandirawo ɗo nantuɗo yinde ko worɓe fulɓe o faala mais fulɓe ɓen nen nawde waka wadde ɗum joni noon on bandirawo ɗon sosojo jomboyamo ma maninkajo o heɓoya toon ɓiɓɓe ɗa sukode on ɓiɗɗo ɓe waraymo ɓe warata bro wonde jenen gollitire en ɗay to ha yeggutuɗen hoore men hakkude anda hiɗen wakkili kala gol fiɗɗo men ɗo reedine mo ɗo fattu mais ɓe wakkilaki yewgol awa reedina goɗɗo to fattu ɓe ara ɓe jomba leñol maɓɓe gon ndarugoye ɗiɗo kamɓe jamais hiɓe wakkili yawde reedina rewɓe men ɓen heɓina ɓe fattu ha ɓe gayna ɓe jokka haaju maɓɓe ɓe yaha ɓe jomboya siɗɗo maɓɓe ɓe waɗa deuxiéme ko wonde broda andi yo Allah yurminen tum mais pullo no retarde tiji ɗum ɓen compliqué trop mi yettotoma sa heɓi debbo maninkajo mimo laba ko julɗo a faami emo hiɗuma jombumo ta heɓini on ɓiɓɓe nayo ma an ɗiɗo pet billahi maninkaɓe sustama tappude on e ɓiɓɓe makko ɓenno ɗo way mais kon jon toro tu analyse hiɓe heɓinde bandiraɓe men ala ko seedinaɓe joni noon exemple ƴettuma exemple ano kumpay ko ngarki yurni ko ɗo ye madi andi debbo makko heɓi sécurité fimo maranimo ɓiɗɗo on mani ko jetta finkar o yaha fella ɓiɗɗo pullo mo nene moni pullo babo me o fellata on ɓiɗɗo makko ɗo ko ƴiƴam makko warata